Zen kam. Machallah. Kono hono ma nan ɗo e leegal ngal? Ay de. Machallah. To gumɗa joni? Kono min galle ɗo woni. Paɗa Prince. Artan mi nawar ma. Non, non, merci. Presque mi yettima ga. Non, toi, artan mi nawar ma. Non, wallahi mi yettima, a jarama. Comment? Non, merci. O ça kam? Ça va bien? Zen. Machallah. Machallah. Wallahi ko bien. Zen. Bien, alhamdulillah. Pardon. A waɗi ɗum nde tan e numéro ma kam, parce que ne jiirmami, machallah. Oto ko an jeeyi ɗum kana? Non, si, ko otam, juste tan, mbeɗa yahanno tan, oto goto ha wirti, to tan, machallah. Allo, boyan, ko keppata? A wonay ma beele mi ara junjo mbeɗa addan ma 200 000. Keppata, e, jomo hakkude, e, wallahi mi haydara hokkudem junjon de. A ko gonɗa? Beele mi ara, e, boya, beele mi urgent, fat seeɗa. E hol ɗum? E, non, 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 concert Wally wona joni. Mi yiɗa programme ɗum joni ha ɓooya. Wally, mi yiɗa programme mum concert ma joni. Watta? Nan, kadi, nan, an, Wally, wona, Wally, saɗa addan mi faut 2 millions. Accu ko mbatta ko kadi. Mais 200 000 ɗi joni mami adden ɗum inchallah. Pour l'instant, watam ga ko paani kono, kono ko peeri seeɗa. Yes, cool, ala problème ɗum inchallah. Ok. Pardon? Ɗo numéro ma. Merci. Inchallah, so mi ari, awa, man ngara mi galle mon na. Min kay sa yiɗi hannde, hannde aɗa wawi arde galle caggal futur tan. Ah, hannde, hannde, so wela mi arta on. Eyi, caggal futur rek ngara. Kesi, inchallah. Ala problème. Ok, on ne wiya ka après. Jaajëf. Oh, ala problème, inchallah. Taxi. Oh, pardon, pardon. C'est le grand. Wala mi dari moto ma tan o yaari yofto. Comment? Cool, boy. Free, free. Nice, alhamdulillah. Boy, mi haalnani. Ñande mbeɗa yahanno Tarhil. Zone mon to, mais ana dis-moi. Kala mon Tarhil ko hedde hol toon? Kala men Tarhil wonno. Pande gal mo, ah, legal mon welde. Mbeɗa sodanno tan car. Genwa libar poulet nder resto. Resto kala tan genwa libar poulet classe. Resto ga ma na winda ba. Mais genwa libar poulet codanno. Boy, to jaltanmi ɗo. Min ko mi najjo. Nangi ma? Boy, yi kam tan jaɓɓi kam. Hein? Boy, yi kam tan jaɓɓi kam sahabi. Wone wayti. Kam sa ni? Awa, boy, wino ma ena mi gili kam sahabi ronki deej. Ni, kum na ɗum mbimami. Coten. Ala boy kolo? Boy ƴew, gasande. Wino ko mokkam iPhone 12. Mbimi, non, c'est pas grave. Non, non, non. Deal won noon. Ala, boy, iPhone 12? Non, écoute-moi. Boy, way yodde ni e yonte ni fof. So mi ƴetti o andat min ko mi facile quoi. Boy, faut mi, pour mi compam, il faut mi addanam ɗiɗon vice uji quoi. Non, boy, a reti iPhone 12, boy. Boy, ko jikko won ɗon. Joni jikko ma hol ɗum? Yo, laaro toon. Première chose, pardon, ƴeew. Portable ma ɗo, pardon, ƴeew. Luɓam ɗum. Hein? Luɓam ɗum, pardon. Wona mom lumma ɗum? Luɓam ɗum, ƴeew. 2500 ma o ɗon. Pardon, luɓam ɗum, mbeɗa sohla ɗum quoi. Onon 2500? Parce que il faut mi yaha galle boy o. Onon 2500? O boy, il faut mi gère o. Ala, onon 2500 kalta? 2500 ma, 2500 kon jogiɗa ga? Mo petit seeɗa addan kam, surprise o? Luɓam ɗum. Luɓam ɗum. 2500 o, 2500 o, boy, 2500. Boy, ƴeew, a Jax, à cause a luɓi kam oɗo semaine mi artirani. O, wallah, wonkinam, yo, sa addi 2500, mi tottuma ɗum. Mais problème an, ɗum fof a artirta kam. Wallah, ma mi artir, wallah, ma mi artir, wonkinam, ma mi artir, wallah. Je te le jure, ma mi artir. Luɓam ɗum classe. Man jata tan? Min, après, deme tan fonoya ton ko. Ah, après, affaire waɗi cool, chaud. Joni mbaɗa mi itta pièce am waɗde simple, comme ça, tara ko leyɗe mi acci chaud. Non, jarani, jarani, nande mi ala pièce. Luɓam ɗum tan saabi. Boy, an, ɗo ɗa ko, wasantin boy. Ala pièce, luɓam tan, pardon. Mais boy, ko noddata kam, boy, ko après, noddata kam. Deme rek, so mani, mi artiran, pardon, luɓam, sabi Allah. Boy, ma jam, boy, noddata kam, boy, ni heewi complication. So ndi heɓani kam, boy. Non, ala problème, ma wi ma ka jaltuɗo walla goɗɗum, walla ala problème. Luɓam ɗum tan. Nani? Mais waɗ feere gaddanaa kam demi-saison. Saison ko ɗum haalata. Classe, yo, ko action. Luɓam ɗum. Ah, ok, ala problème. Joni, ƴeew mbaɗen ni. Ah. Jam, jam, n'est-ce pas? Ma, ɓe beyta. Keltan ɗo, boy. Ok, ko ɗum wadde yiɗa damma ɗum. Ma yiɗa damma ɗum, parce que min jamma, mi acci saabi. Jamma ga andi jamma saabi. Boy, min, Ile, an Ile ko naafik. Min voice entre men, mi yiɗa Ile naata hen quoi. Comment ça, Ile ko naafik? Non, Ile ko naafik. Comment ça, Ile ko naafik? Ile kala ko yi haaltat. Min, addaram ɗum en tant que surtout sabi Ile tinani quoi. Yo, boy, ken trois gonɗen depuis l'enfance, min e ma e Ile wonno. San sa yi kam Ile ko naafik. Jiɗa ko woni. Min sa yi kam mbeɗa wuurde Ile à cause de moi, mi Ile ko naafik. Haala jaram, pardon, ƴeew, addaram ɗum an. Min mi yiɗa. Wata haalnam haala ɗo, haala Ile quoi. Pardon. Nani, addaram ɗum action, pardon, sabi Allah, suturu. Ah, ok, joni, yo, n'est-ce pas, mbiɗa après demain jaara? Ma addan ma ɗum. Ok, inchallah. Min joni mbiɗen bouge. Ok. Joni yimɓe kam passe coup de fil goto, ma addan ma fono. Fof mi libère kay ba ko yi. Mais crédit, accanam ɗum mbiɗa sohla ɗum classe. Boy, même crédit ma nawat. Accanam ɗum tan sabi yo. Ara, action, action. Wala, andi to bonno mo galleeri. Fof mi yiya. Galleeri ni kam min e hooram ga. Sa jogui 200, pardon, hokkam après. Pardon, sa jogui 200, wala. Boy, ɗum kam mi ala. Ɗum kam, boy, mi ala ga, min mi trasi. Hokkam 200? Mi ala, mi artema après. Artema après, 200. Hokkam 200? 200 liggoy. Baba. Waaw. Inchallah. Ça va bien? Besti galle. Bisimilla, Jo. Ça va bien? Ça va bien. Seydi. Machallah. Ko mawɗum? Jam tan. Alhamdulillah. Wala ko jam tan, hannde askante ɗo ki mawɗum galle normal quoi. Accu, Osman woni? Ko ni waɗa? Ay de. Ko machallah. An jeyi ɗum de. Wallahi. C'est beau, c'est beau, c'est beau, c'est beau. Merci, merci. Wallahi, c'est beau. Merci. To Osman woni? Attends, on a gagné nen, bien mami. Nan, anda hanki, hanki potinɗen de, hanki. Hanki. Oto ndeke wona pono bonno. Wona pono bonno. Kundu tan o waɗi ɗum. Ndeke moteur o ko wujja. To gonɗen ɗo. Ko moteur o wujja. Ɓe wujɓe ala ko gacci joni. Kay na. An kay nafi ɓe no waɗa machine ma ni. Min ko wona, min ko nder oto gonɗen. Moteur wujjirani kay no hawni. A waɗi ɗum déclaré police? Non, haydara. Haydara min kay sinno ga kujjuɗo moteur so mino wano hokkude moto o. Ay, mais juste, ay, comme keñir noon, parce que ɓe fonno yaade aéroport ɗo e quelques minutes quoi. Ah bon? Eyyi, ko won, parce que aɗa andi Waly. Waly Balago Seck, parce que omo jogui concert France, ko min organisata, min jogui yedde fof. Ala, min ala watta? Non, ay. Welanno. Non, mi meeɗa yaade toon. Sinon, ça kam, ay, non, pour l'instant, concert wona hannde noon. Wona hannde. Mi cuwa ƴettude date o. Ewa, so ƴetti date, après min mi prépare, après so yimɓe njahat. Ɗum watta problème. Mais iPhone 12 min. Salamu aleykum. Ewa, woni frère. Baba. Man. Boy, boy. Ça va? Mi heftinani classe. Frère, aɗa ɗo? Mi heftinani, mi heftinani. Boy, classe. Ah. Min woni. An. Taw ko gote France uji tan ndeysaan. Foti sen ganda? O hanki min pottude no oto makko no faani hedde ɗa hende ɗo e galle tan. An, télé ɓakke walla oto? Man. An ka maskiɗo walla woni ka? An daga? Min desi heftinde seeɗa toon. He boy, accu joga ko. Hala, onon ɗon gandidi, konko wi kam o wona ɗo no. Oh, minen wondi beyti goto, minen mbiyetee chaque weekend. Ha? Classe. He. Yimɓe nan ɗo, yimɓe nan ɗo. Ah, boy, min hay sa nana, sa feng sa yalti, mbiɗa anduma, boy. Yimɓe nan ɗo, yimɓe nan ɗo. An ko ɓayta kam classe, ko galle amen gonɗa ɗo, galle amen. First, ɗum to sa mon ɗo ganda kam surprise ma. Ha? An kay a haali ko kañum woni ɗo? Ala, min famani. Min famani scénario mo ɗo goɗɗum. An gandam? O mbiyam hanki min pottude on oto makko no faani. Oto mo kalta o, min o oto woni ko mi famani. Mi anda oto goto danejo, après kanko oto makko, o wi kam kadi mo soodam iPhone 12. iPhone 12? Wallahi. Non, min classe famani. Man, he. Ala, dem saison ma o no heɓiri ɗum? Ari am hanki wi kam dem saison, no joom ɗum dem saison, jogui jam. Wadde, ok. Classe. Non, classe passé. Mbiyanna boy, mbiyanna ko mbaɗa yiɗi hal joom muɗum ala ko gonɗa e ɗum adde façon ko miñam wonno. Ah, koko ko jarɓe ɗon waro. Buuroɓe ɗon ɓe ɗon. Ɓe luɓa kaaki jaraani. Non, min classe, min classe, famani. An jogi sehilaaɓe waaɓe ni? Min wona ɗum ga. Min ga, mi sel, mi anndin ko miñe ga, anndi ɗiɗo fof mi wattano ɗum. Mais juste cikkannomi. Ala, an hay so wona miñam ga. An a hersini kam, adduma hay nder gallami, to an kadi ka sehil mono. Ala, sehil mono ga, ɗum noon, ɗum wona ɗum woni cause ma o ga. Mais cause ma o, oto mo kalda e iPhone 12. An jaltinɗa ɗum. Wona ɗum. Ko jiiɗo. An jooni o waɗi e suudu, an wimba. Ko jiiɗo, mo jiiɗumami. Ɗum noon kim anndu holton ɗo o miyam haala ma hiddam. Ti se, hidde no foori. Tawi na hono ma pour neɗɗo hiɗɗum, il faut fena. C'est pour ça. J'ai feiné. C'est pour ça j'ai feiné pour capturer amour. Kalass, heɗomi, heɗomi. Tey seeɗa. Tey seeɗa. Dogdu huɗen juuta Kalass. An hay so wona miñam debbo ga ko penta Kalass. An ka giro man, comme giro man, koye mbedda potten, koye mbedda kiirten, koye mbedda mbalden. Non, non, c'est pas la peine ka bon. Bon, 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 Kalass. Non, Kalass, bon. Non, min Kalass betti kam quoi. An boy mbiyanɗa ko petit sœur mo noon. An kam ñaara lawol ga darde worɓe ga an. Min mi dardaki mo ko. Ala, sa dardaki mo, mon kal. Sa dardaki mon kal. Ala, min mi anndani kam o wi kam ko caggal leydi o ummi mo anndi Wally Seck. Min mi jogaade connaissance An, ɓaawo yaha voyage rek, jogoɗa liberté addude woɓɓe e galle comme ça. Ala, min ko sehlam Aïcha njanomi après min o noddi kam, pamam makko mbaɗi salunam kono wona. An koye mbedda poɗɗa makko waccude e mbeddo. Min aɗa anndi min yimɓe ɓe genre ɓe aɗa anndi mi somo anndu ɗum mi haalde e makko so mi yiyano mo jogui oto aɗa anndi mi wona mbaɗa haalde e makko min mi yino wayni rek. Ɓaawo so arti voyage, min haala mo. Ala nde grand frère nana. An ɗum fof ko lumino. T-shirt o sa ari galle après mi tottinmi. Ya. Yo sa rewi beydi fof ɗon t-shirt o, mi marani galle. Sa rewi beydi fof ɗon t-shirt o. Ya, an hersini, an woni mbaɗa. Awa, trace, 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 min ga ana betti kam ga, wonti kam goɗɗum. An so ɓaawo arti on, haala mo mbaɗɗa ko. Frère, yafnam annda ko miñi de. Non, yom, an yentoma beydi. An kay fof mbaɗa ma réunion beydi. Fof mbaɗa ma réunion beydi. Ala ni grand frère, fof mo tan anndi. Ala grand frère, ala grand frère. A ittini ñande grand frère fof ko anndi seeɗa. Anndi, anndi, anndi. Anndi, anndi. Yow. Ittini kene ne. Jooni on haala mo ɓaawo. Ala anndi ittini ko jiɗɗa waɗama. An yimta place fi projet. Ala problème. Ok, sa yimta haala ɓaawo de. Ah, ok, mo mi ala problème. Ya, ya, min woni ɓe problème.